wasiya o ko ñagade denndangal ɓesguji fulɓe ɗe goni kala ko yo en battodir haqqillaji ganden en mbawa yaade gaga leñol men gonɗen noon koye jamanu mondialisation gonɗen koye jamanu civilisation gonɗen koye jamanu molmotodiral liƴƴi so tawi en ndenaki ɗo paɗen ɗo moƴƴani mi haali ɗum e jewte kewɗe mbimi ɗo e duuɓi temedere ene hula hor ɗemgal fulfulde mayde woodi biɗo najiri hamme ko haali ko anda ɗum kadi mbeɗa rokka dalillaji kewɗi kala wuuro ngo garɗa wuuro fulɓe kala leydi ndi galɗa ko leydi fulɓe sa ƴeewi sukaɓe less ko wiyete la génération consciente fotɓe arde ɓe hen ma dañ hen mette kewɗe nde wonnoɓe jiguima fannuji goɗɗi ɓe goppi hanki mabɓe fina tawa ene saɗi hande sukaɓe rindiyankoɓe jooɗotoɓe hande ene keɗo hoddu walla ko kaleten ko ɗum waɗi mi haalde ko kalmi ko ndeke noon ko ɗum waɗi mi wiide e wasiya mo jinmi rokkude o ko yo Allah rokku en jimangu ndaɗowu aduna o kala puccu ndaɗowu aduna o kala bandiraɓe wona puccu mbaɗɗetengu ala ko haqqille jumtuɗo ala ko miijo sellingo senigo yaadugo e gollal gonnugal e nunɗal e tabitiral e aadiyankagal timmugal so tawi en mbaɗi ɗum ɗo en kaɓɓi en mofti min nat min ɓur min kis min teske kala ɗo jaɓɓuɗen koyngal men miɓɓennu on oɗo wasiya jinmi rokkude leñol ngol no hannirta ni e mataw namdal gotal tan joguimi ceerno e holkoni wasiya joguiɗa e min ko musidɗo mon Mamadou Djuma Ba lo leɗɗo guelongal to e toon to maayi hande noon ko radio men pinal ñooro e ko adi ko foof hol wasiya joguiɗa fewde e jaydiyankoɓe leñol ngol ka jaydiyanko wonko kumpitiɗa e jayde e hol kadi wasiya joguiɗa fewde e cate meɗen ɗe ganduɗa gaari ummima e caggal leyɗel ɗe ha e nder leydi men ndi ɗo l'islami Mauritanie hol wasiya mbiyata eyyi to banggue wasiya jaydiyankagal ko hunde mawde hanki o wonno jaydiyankagal wano musidɓe tedduɓe eɗen gandi jaydiyankagal ummi koye jayde ko tabalel tokosil ko tabalde fiyeteno mi haali nane mbimi so neɗɗo andi pullo ne jogui ko farnori jayde ko tabalde wonno tabalde nde ko haalore kala ko nde fi ene anda ɗum ɗo ko mayde ɗum ɗo ko kabaru ɗum ko woni hande noon Allah itti ɗiɗon miijoji wonti maaje ɓosoje kaaloje maaje jaƴƴe tawi ko wiyete internet ko wiyete ɗum ko dokkanmi wasije to banggue jaydiyankoɓe yoɓe tinnoɓe cañodira wona ɓurde wawde haalde wona ɓurde andude ko haalata wona ɓurde janggude wona ɓurde ɓingu moƴƴagu yoɓe tinno ɓe cañodira yoɓe tinno ɓe mbattodira haqqillaji kala ɗon mbawi tawdirde goto fof yo yejjito hoore muɗum ƴeewa